Al-Mawdu Al-Asira Mawi en 10e volume jantido fi ngari leydi Fouta e janti mum e pelle mum Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mido hamdina de miyetta Allah ko hattata sabudokke ma ko e leydi Fouta mi lintata ko Jerusalem baitil muqaddasinandina hindi hewi dimde candi candi di bebata cai annababe mursalina ko lannata jom pelle mawde ayde ayde ko lannata awa Fouta men waliyabe Allah mi lintata sunnabe julbe mawbe nundube lannata sagatabe julbe jiwbe jangube lannata wagutuji Allah be fukkata di be nennata dar ledde Fouta e dimde mum kala sa'i arda salata jibinande Fouta enedi mum muni be ka edi o fuyata tabu mawbe ma bebe yejjita galleji ma bebe hawkata awaleedi Fouta no barkina ara hattata kala wondo Fouta si jokku endan nimsata kala uggini do si tawku wawudo yo bantono dum nangu golle o wakkilo arata irata sabu wakkila rego kafa Allah kamettata kala wakkili do lombata ko jettata kasben halal uiten jahal mi joji bondi yaltu Fouta ko artata taragol ko mo jedu Fouta ko tayrata sagata be teddina mawbe ben harasendata be mawbe yurmina faybe ben harasendata dum Allah wallay leede men haracabata sabu Allah wallay yurmete dum lorrata himo yottane men toñete dum toñata fandare bonde si wopitay ka kafandana tuma yiltani fandi do on du wopata awasiddo an fandare mo yere fando dum din zurri ya ji si hetto yi dul lorrata mono nyama sotto wola soondo non data ko ri teddi nen ka diina men wata yeboga en hettata ko waga si non kala wel sindi do natata mono juula hora no jilla nyore o hettata mono ittata kay jawle hakke hettata mono hajja arata no jatta nyama o labata mono yewta wel dina huwa bondi o lumbata kala soondo to do e lomboto do lumbata mono fewi hande si fewno yama o nimsata mono juula hande si juulo yama o nimsata kala yurmete do de yurmina o nimsata surray be julbe de surroya o nimsata tauhid finde mo habbidum o yomata yumay do finde ko habbida o wewlata wata jangu fati e jam foda dun silata mono lo wahippano bannama do jutata alhamdu fatiya nene la bal toñata ko Foutino si taw abonna fillita ko Foutino si fandora ma tampata ko Fetino si bondo yeddi fellita ko Fatino si bonki fanti fellita ko Fennino si bonki suuda o surrata alhamdu fatiya ordinaire o toñata surreido julbe o wirta bombe o surrata ndeyde yolla si taw ko mo jere lorrata kono joma sirrore si jillu sarro o yultata illa o tuba o nensa few hara wattata mono jangi faamin yo ñaago Allah ko lorrata mono yewta wel dina huwa bondi o lumbata kala soondo toɗo e lomboto ɗo lumbata wata hul salatu e horde cob ballorrata silalaabi poy hay sikkita dullorrata wata suusu men sina bonni suudi a yultata hakkeji si be kawte maaden siilata o lorde biine talki mum do dandata sadakaaji ma be ifungitiidi e caaka fo seludonto ceede kaɓɓe ndo ndi a yultata wata lorrugo ɗo e faale jawdi a aldata wata lorrugo ɗo e faale laamu ko juutata kala on heɗiɗo si hutoriɗi nimtata kala on saliɗo yo huwundarondo yultata wata tum andarondo si tawmi dorondi a foolata kala on modaro si taw o wadday wallata gina men haɗi kala ɓen waɗayɓe ko wallata yoɓe selgireji e waddugol waymoɓota gina men huɗi kala ɓen saliɓe ɓe accata yoɓe hettu fo hara siilata selwinda jonna ka waddugol ɗum wallata ya Allah dandan kuddi
di fu tan di silata ten di sala tum handu den o wo pata kuri su sineng gibina be fu ta be artano hara lorata ta bu jawle ma be si artira ka de wallata gibina be ma be si artira ka be artata kala tampina do sial tu hetti artata kala hul bina do sial tu aldo inatata kala hul bina do sial tu aldo inatata kala no kun da tuttu ha ge lorata kala no kun da wallu huta nimsata sabu huta do koko hautu deng sendata ota sendu pulai ya ka huta be sedata taske jalung ke mar ka huta be hautu deng manding ku huta e soso huta be hautu deng bajarang ke huta e bengkonya be hautu deng ota sendu se be iu be kore tauting silu wadele ye bitti bitti ko wallata silu halarunde halarim be ko wallata silu yangke ka uitugol em wallata konsi diang ke seri yang ke haldu yang ke yobande fu on seidi yang ke seri yang ke haldu yang ke yobannu fu on sele yang ke nyoge yang ke tanga yang ke omogu fu harasedata nabamun arde kutultata sabu alla dali juldu fu kowanene go topesedata sabu bidda adamarauni bauli osendata illa kajulbe bensali bebe julata watale sendule jiko hauti fu ta di sedata ko bandu turu mi jowo to be sedata fale jima be ko hunde o ter fillita labutani on lekol jinin en sendata fi inde bobo e mayde ko en sendata sabu maliki yebi e yimbe sunna be lurrata sabu sudu ka ba ko yumma men dum entata alhamdu fatia endu yumma du soyata du de janginir de lawe mum en sendata selu wadde le je bitti bitti ko wallata kala mawdo fu ta ko mawdo men en sendata be on faybe fu ta ko faybe men en sendata awate dinem be e mawbe fu hara sedata ala yurminen be faybe fo harasedata gebeden kadina e futado en munnata gebeden kadawla e futado en fannata koko jabo dirte sendite dile e futamo mi ji wadday folata ya alla aldim futafo harawasata ya alla nordim futafo haramimdata ya alla susin fulbeben harasosata ya alla arteria beben haraluttata ya alla feunu ko alino hara lorrata ya alla feunu ko boylino hara bonnata ya alla weulim fondo fo hara wullata ya alla fottil leydi an hara lorrata ya alla fottim fondo fo ko lanchata ya alla puttin tikre jidi artata ya alla aldil leydi an hara wasata gine leydi an bensibbe an hara tampata gine leydi an bensibbe an hara lurrata gine leydi an holnaybe hul bende lanchata gine leydi an holare fo en bonnata ya alla wewlim wondo do hara wullata baladun aminun salim alun sagi gurrahim alun jahidun jayidun rabbun khafurun sakirun alul jinani mubawiu yawmal qiyamati jawiza allahumma salli ala khairil wara summa alihi wa ashabil kurama allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim gimdi muhammadu jallo almula gabu babeli kubia ni mo telephone 620 20 30 19